pulo ummodo pulo fota pulo ummodo pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten ñoo sonn waaye jar na ko waaye ndeysaan jar na ko sant rek la ñuy def. Délégation de Madame Zahra Iyane Thiam Diop, ministre de la microfinance. On est une forte délégation, les autres sont au tribune, on est allé prendre les autres membres. Peace and love. Ndeysaan ci kaw ci kanam président bonne fête à toutes les femmes. Vraiment toute une délégation Adja Sagar Faye la bu rakk ne Sali Dieng. Madame Sarr eɗen gandi ɗo gonɗen koye Pindi TV yeeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen gandi émission men noon émission arpotten kala e saaha hande noon o ummi ko ha ɗon ɗo Pindi TV ɗo ari ha ɗo e Grand Théâtre eɗen gandi hande ko 8 mars so wiyama 8 mars noon wiya ko rewɓeɓe kokka 8 mars o an noon aɗa ummi ha toon to Dalifort to e délégation baɗɗo fayida taw noon ko honorable député Awa Niang e woɗɓe eɗen gandi ko ministre nde Sali Niang kañum tigui arata ɗo hande e président Macky Sall ɗum noon eɗen gandi so tawi a huccodirama holko kalta e weltare ma kadi e rewɓe ɓe so tawi ɓe ɓamtima walla ɓe ɓamtaki ha hande tan keddiɗen koye sabareji e buubaji Madame Sarr. Vraiment Rougui Sall caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ko weltade e 8 mars o ko weltade e fête mo ganduɗa hande ko rewɓe partout dans le monde Sénégal naaɓe rewɓe Sénégal naaɓe foof ndendi ɗum amin jetti Allah e nelaɗo mum o amin jetti président Macky Sall minen rewɓe kono amin jiɗi noon komin belti hande ko foof noon wonko heddi amin jiɗi président Macky Sall tinno e rewɓe koɓe ko tampuɓe guila e dewle ɗe hande yimɓe fof jii ina muusi wuuro ngo ne muusi aduna o ne muusi amin jiɗi président Macky Sall o yeccito rewɓe ɓe vraiment yo yeccito rewɓe ɓe o walla rewɓe ɓe rewɓe Sénégal naaɓe ne jiɗi liggade ne jiɗi resede ko tampuɓe anani de min ko ɗum gandunomi vraiment e 8 mars o ñagade Allah e nelaɗo mum yallah hokku men tawtorede o saaha mo wuuri kadi tade ɓeɗon ustaki en jetti Allah noon en jetti Awa Niang première deuxième caissière ensemble en jettimo kadi première adjoint Ablaye Thimbo en jetti Awa Niang ne darani rewɓe Dalifort hande min kayɗani min ɗomɗani à cause de Awa Niang vraiment à cause de Awa Niang à cause de Awa Niang nana e jeyaji nana walla rewɓe hande rewɓe Dalifort foof nana liggo mi sikku ala hande debbo Dalifort gonɗo e nder Dalifort banɗo e Dalifort hande mo liggaki on ala saabu Allah e nelaɗo mum e Awa Niang o waɗani min calebasse émergent o waɗani min lekkataji o addi financement ji foof o tinnima kanko Awa Niang amin ñaagui Allah e nelaɗo mum noon Rougui Sall Awa Niang yo ɓeydo tinnade e rewɓe Dalifort wassalam on jarama a yi ɗo joni mata ko rewɓe meɓe goni ɗo e ɗum noon so wiyama président Macky Sall foti ko wallude rewɓe omo foti wallude rewɓe saabu eɗen gandi kala fof ko noddi e leydi ni ko rewɓe ɓuurata hewde hen kono noon rewɓe kadi hayso tawi o ittanama gueɗal holko heddi ɗum noon eɗen gandi noon hande ñalawma hande ɗo emo wuuri eɗen jiiɗi président Macky Sall ɓeyda junggo muɗum ha heewa saabu en jii hande Grand Théâtre sa ari ɗo tan so tawi ko haala Allah ne heewi yimɓe so tawi ko haala Allah ɗum noon Grand Théâtre e wondiɓe mumen kala e yiɗɓe sehilaɓe sa haali honorable député Awa Niang aɗani kañum woni deuxiéme questeur kono noon Daouda Moussa Dia mo ganduɗa kañum woni mawɗo Pindi TV eɗen gandi kañum woni premiére questeur kañum nen woppani hay saaha goto ɗum noon Allah jarama on jarama Madame Sarr ha yesso wona émission mbaɗandi hande tewɗa ko ɗo e Grand Théâtre oɗo émission noon wiyete ko arpotten noon hande o ari ko fottude rewɓe liggotoɓe wona rewɓe tan keɓoɓe kalisaji ne pijira holto gubbiɗa an e Dakar eyyi min meni immi région de Louga commune Mba Lewna e hedde Saint-Louis wuuro witego Potou eyyi rewɓe jammoroɓe ɗo ɓe goni ɗo rewɓe remoɓe basalle aynaɓe e waɗoɓe transformation hande noon min jetti Allah de min gari ɗo e Grand Théâtre journée rewɓe 8 mars pour fête rewɓe o saabi rewɓe Sénégal koɓe jammoroɓe a ɓeni tinno ɓe ñallinta ɓe ballinta nden noon hande ko journée mumen min mbiyatan min jetti Allah min jetti mawɗo leydi Sénégal e directeur Pindi TV min no mbaɗa siwur Daouda Moussa Dia weltanama ha no fewi saabi min jetti ɓiɓɓe fulɓe waɗi nder Pindi TV no wayno bébé Aïssa en no wayno Yero en fof min mbaɗa siwur théâtre eji mumen ɗi e si noon hande ko ñalande rewɓe
ko ñalande développement ko ñalande droit rewɓe men mbiye président yo ɓesda boni waɗa ko wawi noon boni jaggirana rewɓe saabi gila de ari e sénégal ko kay tawi ɗo Abdoulaye Wade addi loi o e siko makki waɗi mbo appliqué wi yo loi ɗumen fof garda élection fof garda siko député siko ɗumen élection locale yoɓe mbat parité debbo gorko nden noon rewɓe jetti Allah ɓe jetti ɗum e ɗum waɗani rewɓe sabi ko ɗum sak rewɓe e si rewɓene yoɓe tinna ɓe ganda hoɓe goni heeɓe ɓe jolto hujjaji mabɓe ɓe mbaɗa feere ɓe keeɓa hujjaji mabɓe kayne yo jaggiran rewɓe eyyi ɓe gusta yakkere saabi tawi sa liggima ha cawtuɗa gara mbaɗeɗa yumma ñalama goto ɓe jeeyma ƴetta ko joguinoɗa ko foof mbaɗa hen walla ƴetta ko ɗumen minen noon minen rewɓe remoɓe mien ñaago Allah mien ñaago président de la république mu Sénégal sabi minen komin remoɓe basalle mien ɗum nela Daouda Moussa Dia ya laar Mari Sow ko président sukaɓe remoɓe minen min ndemata ko basalle e si noon o saaha ɗo mien dañi caɗele minen rewɓe Potou e Fouta kala ndemomo basalle hande a dañi caɗele saabi sa remi a wawa yeyde te mbiɗa andi mawɗo leydi o wotko humpi ɗum hen e ko humpi ɗum hen noon woni ɓe gaddi prix ji mawɗi immiɗi caggal leydi heɓe ndema nder leydi he koɓe ko potno wat importé Sénégal heɓe ɗum ɗon ndema siɓe ɗum ɗon ndemi noon ɗo ɓe jeeyata ɗum siko waɗi ɗum ɓe ganduɗa heɓe goni ɓiɓɓe Sénégal rewɓe Sénégal sukaɓe Sénégal worɓe Sénégal siɓe ndemi ɓe korota yeey heɓe gasa heɓe ubba ha tagui mien neldo Daouda Moussa Dia keesi assemblée nationale mien ma nelogo mawɗo leydi Sénégal yo yeccita amen minen remoɓe yo jaggiran amen saabi min ngala ko wona remoɓe minen ɓe komin grand producteur message ma yettima mbaɗandi Daouda Moussa Dia eyyi Assa Dieng mbaɗandi joni o kam gummiɗen gonɗa ɗo koye grand théâtre eɗen gandi noon holko adduma e grand théâtre gamri sabareji buubaji eɗen gandi noon koye développement jahata kala e saaha jamma e ñalawma kadi mbaɗa wonma félicité saabu ka madame le maire ɗum noon ko holtoon gonɗa madame le maire to woni wuuro moon min jeeyami ko Sadel ko Aissata Dieng eyyi kono komi militante mo ganduɗa ko militante première heure APR mbaɗami milité ko dans la commune de Boki Diawe avec le maire Khalidou Wagué donc komi mbaɗaɗo ni élire adjointe au maire e nder commune o eɗen mbiya merci toute la population de Boki Diawe hande noon mbiɗen ko journée internationale de la femme donc mboɗo sikki debbo garɗo foof wonko waɗi sentir nde arata nde minen noon min mbaɗi sentir ko arde wadde fêter la journée avec toutes les femmes du Sénégal ko ɗum addi min en jiiɗon no façon foof no mbiɗa ni won arɓe amde won arɓe foɓɓude kono wonɓe ganduɗa ko développement tan addiri men ɗo eɗen gandi ministre oɗo machallah hamo dilla Ndeye Saly Dieng amo dilla vraiment e développement rewɓe minen récemment ni o ari commune Boki Diawe o addani min matériel uji ɗi ganduɗa pour transformation locale donc hamin dilla hen machallah te kadi min puɗɗima yiide hen koye amen no fewi délégation ummima Matam ummima peut être un peu partout dans le Sénégal kono mboɗo sikki ko ɓuuri hewde ko addi ɗo yimɓeɓe ko développement par ce que so tawi développement wodani haydara wodata politique o nan hen noon kono ko deuxiéme round mboɗo sikki foti arde donc somi ari ɗo mi fottema Rougui Sall aɗa waɗami intervenir mi salminat ɗon banam gorko guiɗam Harouna Moussa Dia mi salmina le plus jeune questeur du continent min heewi widemo noon Daouda Moussa kaw Abou Diop dendagal l' équipe de Tindi PV mi wiya on kadi encore une fois bonne continuation merci beaucoup a jarama Seydi Dieng Allah grand théâtre eɗen gandi noon hande ko 8 mars no waɗi 8 mars noon so tawi tawama ɗo debbo pullo baɗono mani hol koyngal ma e ko adduno ma ɗo e caggal salminde moon e yettude ɗe duwaw e wiide kadi e rokku men kadi hawrude ɗo kadi hitande muuri te amen belto e pini tibi wonno min joom gallam Abou Diop nan toon e ɓiyam nan toon ete machallah te pini tibi kadi yimɓe fof no gandi tele ketteɗe kadi e radio ketteɗe kadi partout dans le monde hande ñalawma guiɗo rewɓe amen belti hen amen beltini kadi pini tibi no fewi amen mbi ɗum tan kadi yo jokku golle machallah ñalawma men hande ɗon ko ñalawma rewɓe ñalawma waɗi fayida tigui minen calmini kadi pini tibi naɓe foof amen yettumen kadi amen nduwnoɗo men yalla ɓeydanɓe kadi aɗa hitande arde artude taw guetti pini tibi nayo woni ɓeydare e fuutankoɓe woni ɓeydare kadi sen ko ɗum woni ɓeydare nde aɗa andi so tawi wiyama pindi tivi wiyama aɗa andi hettiyankoɓe diaspora ɓe eɗen gandi hitande foof eɗen mawninane ñalawma hande o est ce que ne waɗi ɓamtare taw tan wona fijirde tan e buubaji e sabareji eyyi en waɗi ɓamtare hen banggue en waɗi wona ɓamtare gueɗe hen banggue
sabu ko fijirde kamɓe buubaji tawi tan ko ɗum noon yimɓe mbaɗa hitande foof en poti sansude jaɓɓal sabu aduna yahat tan yimɓe kene jaade jamanu caggal yimɓe hitande foof mbaɗɗa fijirde e buubaji en mbawi ƴettude gueɗe en mbawi ƴettude ɓe kadi fande goɗɗo enen mbawi ɗum waɗa gueɗe fande goɗɗo taw wona fande buubaji tan e sabareji sabu kala ko jiiɗa aduna yahat te so waɗama fande goɗɗo ma wona men ɓeydare sabu ɗum ɗo joni ɓuuri hen fijirde buubaji kono noon gueɗe ñalawma rewɓe kadi rewɓe fof jiiɗi kadi weltinede tawi rewɓe bomi ñalawmaji fof presque jeeyi enen jeeyi ñalawmaji fof kono ɗum ɗo kadi weltare enen mbi noon pintiɓe machallah amin jetta pintiɗe naɓe fof sabu min ko toon jeeyami joom gallam Samba Aboude Diop nan toon et machallah biyan Oumou Dieng mbiɗa weltanimon kadi onon wa pintiɓe en on jarama min ko Binta Ndiaye mbitami mbe jeeyat duye on jarama merci. Le temps mémo est passé, il est temps d'agir. Et nous, les partenaires de développement du Sénégal, sommes à vos côtés. dañu koy defar ñaafa. le 19 fii la Pape Diouf koy dëgg suñu doom ji këccëg moo bëgg a sargal jigéen ñi le 19. eyyi ɗum noon Ndeye Fatou caggal nde garɗen ɗo e 8 mars jiiɗen ɗo rewɓe yontaɓe ɓe joni joni noon en dañi fartande yiide Thilo Woudou Sarr eɗen gandi ko député ɗo e Pikine responsable Pikine kadi tiɗɗo ɗo woni ɗo eɗen gandi sinno député ji fof mbayino Thilo Woudou Sarr ni ko boni watta saabu eɗen gandi guilo woni député ha o yalti hen koye président Macky Sall o darani jamma e ñalawma subaka e kikiɗe kadi ko dañno fof waɗi ɗum hen so tawi nen on kuttidiri e makko 8 mars eɗen gandi mo jogui kore ha heewi taw kore ɗe noon ko Marème Faye Sall ɗum noon Thilo adduma ɗo hande ko ɓamtare walla adduma ɗo hande tan ko fijirde sabareji e buubaji hande ar potten arno ɗo e ƴewde on yillade député ji ɗi ministre uji ɗi e homme d'affaires uji ɗi ɗum noon bisimilla ma e Pindi TV e Hadja Rougui Sall mi salmini bandiraɓe foof kadi mi salmini kadi rewɓe Sénégal foof hande addimi ɗo ene ko ñalawma weltare par ce que ñalawma ko ñalawma rewɓe ñalawma ko ñalawma aduna foof ñalawma ko ñalawma Sénégal oɗo ñalawma hande yimɓe ponno ko wayde kono ko ñalawma weltare saabu oɗo ñalawma hande ko talata e nder siftorte ñalawma jamaragal ñalawma ganduɗa nde worɓe jeehi mbaroya rewɓe rimɓe ɓe rewɓe jambareɓe rewɓe dutta ko caggal ɓe naate cuuɗi duppi koye mumen hande fonno wonde hande ko wona ñalawma goto fonno wonde rewɓe wona ñalawma goto fonno rokkede kala ñalawma ko 8 mars kala ñalawma ko ñalawma rewɓe saabu ko rewɓe jogui galleji ko rewɓe jogui aduna o ko rewɓe balli worɓe ko rewɓe gummoto guila wendoga
ne jaha e jeereji ko rewɓe jogui école aji ko rewɓe jogui sukaɓe ɗum noon so 8 mars waɗama ko weltare ko teddugal kala debbo gonɗo e aduna ko teddugal mum ko ɗum addi min hannde amin gari 12 de ministre amen ministre de la femme amin gari kadi wadde sargal kadi mawɗo leydi o oɗo président Macky Sall mo accani rewɓe o e premiére dame holko waɗani rewɓe Thilo Wouldou Sarr mbiɗa accani rewɓe Thilo Wouldou Sarr holko président Macky Sall waɗani rewɓe eyyi Rougui Baba Sall président ala fof ko wonnani rewɓe saabu sa yi parité o hannde to gorko woni fof debbo nan toon hannde kala to gorko woni e bureau debbo nan e bureau kala to gorko woni ministre debbo ko ministre kala to gorko woni bureau assemblée nationale ko debbo rewi hen kadi hannde aɗa andi gouvernement président Macky hannde e darde Macky ko rewɓe e sukaɓe saabu mo andi ko rewɓe jogui aduna o holko waɗi ko mbawɗa memande en ko fati e développement président ala fof ko waɗani développement haalani en hen hayso gueɗe ɗiɗi Thilo Wouldou président ala fof ko waɗani développement kala kone ɓamta leydi président waɗi ko wattini waɗi ɗo ñanden ko tan a yii hannde estaɗo koye développement jeeya saabu ko sukaɓe pijata hen ko ɓiɓɓe leydi jahata ne gartira ko ngaalu artirte oɗo terre hannde koye ɓamtare oɗo bourse hannde koye ɓamtare e goɗɗum e goɗɗum say est ce que rewɓe ɓe Thilo Wouldou Sarr est ce que rewɓe ɓe ne jogui ko ganduɗa e légal ma an rewɓe ganduɗa ne jogui ko liggori eɗen gandi yeeyoɓe taabal ne keewi eɗen gandi tampuɓe ɓe ne keewi est ce que ɗen jecciti ɓe ganduɗa nene légal taw noon ngala ko ñaami ngala ko jaari ɓiɓɓe mumen ngala ko liggi kala e saaha taw ko bambarteje kecce est ce que oɗon batti hen hakkillaji moon no rew oɗo wiyata ko ni no lewɓe Sénégal jaariri yeeso eyyi min batten haqqillaji men kadi min liggo hen par ce que min amin jogui kore ɗe min guinniri ko Mariame Faye Sall sa itti hande ujunnaje nogas a totti debbo liggima hen ha dañi million ngaji 10 million ngaji nogas ɗum ko golle so debbo ari so lewru maayi tottama ujunnaje 40 walla tottama 60 wonko wallata so lewru maayi so debbo ari tottama maaro tottama diwlin tottama coggu gaz wiyama ya fownama haali wiyama ya liggo aɗa wersa seeɗa seeɗa ɗum kadi ko ballal par ce que enen rewɓe hande muusino debbo finan ya jeere yeeya ha 11h nde fuɗɗo duggande galle mum kono hannde changement o waɗi ɓamtare waɗi mawɗo leydi walli ɗum noon Baba salminima Allah jarama Thilo Wouldou Sarr Allah jarama a jarama wadde émission men arporte en arno ɗo e Grand Théâtre e ɗum noon eyyi ɗum noon Aissata Koto a salminama a ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi koɗo joni joni taweɗa e Grand Théâtre ka responsable mawɗo ɗon ɗo Dalifort ɗo kadi aɗa waɗe félicité ka madame le maire ɗum noon a salminama kadi a ñaganama moƴƴere Allah kadi a wiyama holko addunoma ɗo hannde fijirde e jaleɗe walla Aissata Koto kañum kam ne andire noon jogui kore ɗon ɗo Dalifort ɗo eɗen gandi rewɓe ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe taaɓe yeeyoɓe guejje yeeyoɓe yiiyet yeeyoɓe liɗɗi tan ko ɓen o woni ɓe o wambi ɓe kadi noon omo wallodira e Allah e nelaɗum o wallodira e honorable député Awa Niang ne waɗa finance kadi rewɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e Dalifort mbaɗa konkone o yejjitanimo hen hay lawol gotol e président Macky Sall kadi darde muɗum e Daouda Moussa Dia en darɗe mumen ɗum noon so tawi a hucciti e télé Pindi TV holko mbiyata leñol ngol ñalawma weltare ko ñalawma ɓeydare yettere Allah no feewi mi salmini kala mo tongo ɗum woni hen mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi salmini leñol ngol foof ay goto mi accani mi salmini fof famde liɗɗo haalpulaar jolfuɓe seernaɓe fof hay goto alamo gaccumi fof mi salmini fof mi juurima ɗumen mi weltanima ɗumen hande noon ko ñalawma weltare ko ñalawma rewɓe addi min ga ko Ndeye Sali Diop kañum ardi rewɓe fof ina waɗana rewɓe fof begal yimɓe fof gari gari kawrita ɗo henne ɗum noko yettere Allah mawde kadi ko faara amen kadi ko weltare amen no feewi min Allah doƴinima ko Dalifort ɗo machallah emin darini leñol ngol emin darini rewɓe ɓe emin darini joom taaben ɓe emin darini joom liggotoɓe ɓe joom yeeyoɓe soble yeeyoɓe liɗɗi yeeyoɓe mango taabe bedde ɗe fof min darini ɗumen min min bambi ɗumen machallah min mbaɗi ɗon kore amen o jogui kore ma gabboye nayyi to gallam ɗo machallah ala ko umminimi noon so wona wallodirde e bande men wallodirde e yimɓe e darde amen ɗumin darodi Dalifort emin gonde honorable député Awa Niang mbiyama kadi maire o salminama o juurama o weltanama o ñaganama Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battane moƴƴe ɗum noon Allah jarama a jarama kono noon Aissata Koto yiɗeno ko kaala rewɓe ɓe so tawi Ndeye Sali Dia eɗen gandi kañum addi en ɗo Ndeye Sali Dia holko walliti rewɓe ɓe
ha yimɓe ganda holko walliti on kono wona tan Ndeye Saly Dieng hamin beltoye mum holko walliti on so tawi o meeɗi wallide on hunde walla ɗon jiiɗi ɓeydanede kadi kaalon. Assalamu aleykum on calminama on juurama machallah Ndeye Saly Dieng wonko waɗi machallah ɓe mbaɗi kono min jiiɗi ɓeydanede minen rewɓe Dalifort min jiiɗi jagganede minen rewɓe Dalifort min jiiɗi wallede komin dadiɓe min jooɗaki jamma min jooɗaki ñalawma minen koko nawata leydi yeeso tan min jiiɗi komin rewɓe dadiɓe ɓe jooɗaki hay ñalawma goto kala ko kewi kala ko dilli emin nder hen emin jeeri kala ko kewi kala ko dilli e Sénégal emin nder hen emin jiiɗi wallitede emin jiiɗi yiyede emin jiiɗi jagganede komin rewɓe tampuɓe emin caggal Allah nera ɗum e caggal Macky Sall min jarani caggal ne kadi kala ko soppo min ɗon emin caggal makko yo wallu min yoɓe jaggan min jiiɗi ballal mabɓe kono min jiiɗi ɓeydanede emin jiiɗi ɓeydanede komin rewɓe dariɓe rewɓe Dalifort naɓe machallah rewɓe fulɓe machallah hay goto yarani caggal fo ɗo dari min jiiɗi noon Ndeye Saly min jetti ɗum min beltani ɗum kono min jiiɗi ɓeydanede komin dañi fof min jiiɗi ɓeydanede eyyi komin dariɓe komin tampuɓe nana e leydi he yoɓe jaggan yimɓe yoɓe ballu ɗumen min dogani noon min jarani caggal so muusi muusan min kono min gaccata so weeli welal min kono min yeeso komin ɓesɓe min gonde sukaɓe amen ngala liggeyaji nana jaaha jamma ñalawma sokoye kiiɗi min jiiɗi minen min jaaha jamma ñalawma sokoye kiiɗi min jiiɗi wallede min jiiɗi wallitede eyyi min calmini beltanima on yallah waɗanen jaam on jarama a jarama e ɗum noon o ko Fandiaye wiyete Fandiaye Dieynaba Yaya Fandiaye kaw Saydou wona eyyi ɗum noon a salminama ñaganama moƴƴere Allah kadi en tawima ɗo joni e Grand Théâtre hol koyɗe ma e Grand Théâtre holko adduma ɗo holko kewi ɗo hande Fandiaye saɗa wawi haalande machallah urgui baba yel sall mi salamini mi juurima mi yetti subhanallah mi yetti subhanahu wa taala mi juuli e nelaɗo salah sallam mi yettima machallah ko addi kam ɗo ko adduma ɗo hande ko journée la femme journée garaji dame ka gara dame an ka debbo dariɗo hono ma ala machallah o sall baalo addi en ɗo hande ko notade kaw Macky Sall e ñalawma mum hande Sénégal fof aduna fof noti ɗum ɗo hande ko ñalawma rewɓe machallah debbo noon so wiyama woni foof debbo woni galle debbo woni foof debbo dal machallah tan wiyete hono mum ala kalto debbo ala yahata enen goni yummum ministre uji yummum Sadio Mané en yummum partout machallah kalto debbo ala yahata yo ɗiɗo ñalawma juut en beltanima kaw Macky Sall yon yallah nawmo yeeso ma kala juɗɗo mo yallah naw ɗum yeeso machallah wassalam. Assalamu aleykum bandiraɓe haalpular ɓe min calminimon min juurimon on jii rewɓe ɓe noɓe tinni eɓe tinni en ɓeɗe fulla fayida minen noon min ngala hay goto sa wona gokka amen o ɗon tan min dañi min ñaagui Allah noon joomam Macky Sall yo yi amen Marième Faye Sall yo yi amen yo wallu min emin liggo kono min ngala doole minen GIE Fadel o ko GIE Fadel min goni Saly Kane on woni présidente o omo tinni kankone ala fof ko jiiloyta ko a addana min kala ko dañi tan o addi minen ñaagui Allah joomam Marième Faye Sall Macky Sall yo ƴeewan amen Saly Kane ganda kala ko heeɓi mamin heeɓa hen assalamu aleykum wa rahmatullahi eɗen gandi gasi hankkadi ɗum noon hankkadi gonɗen koye lawol hodde ha lawol gongol ha 8 mars goɗɗo ƴeewen kadi rewɓe ɓe so tawi ɓe ɓamtima enen noon fandare men ko yiide rewɓe ɓe ne ɓamti fandare men koɓe galano ko ɓe daña ɗum ɓe ɓeydo ala wona wutteji ɗi tan wona bonande nde tan wona sabareji ɗi tan wona buubaji ɗi tan ko yo yimɓe ɓe walla ministre Ndeye Saly Dieng yo tottu rewɓe ɓe financement ji tottaɓe kalis ɓe liggo eɗen gandi guese meɗen maaje men awoɓe men aynaɓe meɗen sa yehe nder ladde nde jeeri ndi hande holɓe ganduɗa tinani ni 8 mars o saabu nene ladde nde ne rema ɓe ne gawa ɓe ne mbaɗa hunde fof ne jeeya guejje mumen aɗa andi ɓen noon ko tampuɓe tinani ne tini tampere nde ɗum noon président Macky Sall an e Ndeye Saly no mbawɗon wadde fof ballon rewɓe Sénégal ballon kadi rewɓe diaspora o saabu son balli rewɓe Sénégal tan ko rewɓe diaspora o nangguɗon ɗum noon Fandiaye Dieynaba Yaya Allah jarama an tawtorno oɗo émission arpoten en calmini Daouda Moussa Dia ɗo wawi wonde no wawi wonide fakala Abou Samba Diop Allah jarama en calmini kadi Ndeye mo ganduɗa kañum joguino camére mano Ndeye Fatou Allah jarama machallah so yaade ma ɓerde ma ɓuuɓat so tawi ko haala Allah o jaggue combat he kadi no fewi Allah jarama ha le 8 mars mo wuuri inchallah rabbi président Macky Sall yeccito
yeccito rewɓe sénégal ndey sali yeccito on ji grand théâtre no way hewde ni fof ko rewɓe goni ɗo te debbo mo jaggani fo yaara yeeso ɗum noon mbaɗe feere jeccirɗen rewɓe sénégal allah jarama on jarama pulla ummodo pulla fota pulla ummodo sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa maritani ndentinen arpotten